Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men jeetaɓire. Hande noon eɗen janga alkulal biyetengal hohngal, hoh mawɗo e hoh tokoso. Dow to noon woni toon ko masirɗe ɗe. Mbi noon masɗe pulaar heewani ko joyi tan. Woodi ko masɗe mawɗe e tokose e pooɗoje. Ɗum kadi mi waɗandema dow to hankadi ganda ko ɗum tan woni ko masirte ko. Ñande fof ene fille ko ha ɓallo haqqille ma o mbasa jiiɓa saɗa janga. Wadde ndeɗo windande ko ɗo mbawirta kala ko faate hoh. Kalɗo hoh winda gasi gasi a yiyani janguɗa ko ngal ɗo ma alluwal won ɗiggani. Kala ko jangete e hoh andu ko ngal ɗo alluwal mbawirta ɗum. Bisimillah, jangen. Joni a mawɗo e mawɗo I mawɗo o mawɗo u mawɗo a tokoso e tokoso I tokoso o tokoso u tokoso. Ngara pooɗa a e I o u. Masɗe ma timmi. Ɗo haaɗi. Ɗeɗo masɗe noon kanƴe natata e alkulal ngal ngal wawa jangade. So ɗe ngala hen alkulal ngal jangata. Ko ɗe joyi alkulal ngal wona joyi. On ji ha mawɗo ha tokoso no windirte. Joni masel ngal ayno mbiɗa hande ayi a nan toon mofti. Ayno mbiɗa hende ayi e o. Ayno mbiɗa hinde ayi i o. Ayno mbiɗa ho ayi o o. Ayno mbiɗa hunde ayi u o. Koɗe joyi wadde alkulal ngal wawa ɓurde joyi. Nden mbiɗa ko ha he hi ho hu ay timmi. Gaddoyɗa poɗɗe ɗe mbaɗɗa hen wawi fodde. Ɗum waɗi mbiɗa ha he hi ho hu. Koɗi ha fooɗi waɗa hen ko masɗe pooɗoje ɗe. Ɗum waɗi fooɗi hakkunde a e I o u. Fooɗani jiɗɗa fodde gaddoyɗa masɗe pooɗoje ɗe mbaɗɗa hen wawi fodde. Mbiɗa ha ay ɗo mbiɗa a e I o u. Ɗon timmi. Lesto mbiɗa ha he hi ho hu. Garɗa poɗɗa ha he hi ho hu. Ko ni alluwal masirte. Hal alluwal ma ha ko ni foti. Bisimillah, jangen hankan noon to ɗe mbaɗi ƴakko. Windande men jeetaɓire a mawɗo e mawɗo I mawɗo o mawɗo u mawɗo a tokoso e tokoso I tokoso o tokoso u tokoso a e I o u. Masɗe ma timmi. Alkulal ma ari. Hoh mawɗo hoh tokoso. Ngara masen ha he hi ho hu. Ngara pooɗen ha he hi ho hu. Hakkunde a
e i o u ngara pooɗen a e i o u ɗon timmi. Jippo les ha he hi ho hu ngara pooɗen ha he hi ho hu ɗo alkulal ngal haaɗi. So ngal ɗo alluwal ɗiggi andu a serti e majjere ha mawɗo e tokoso. Kalɗo winda a jangani andu ko ɗo ma won ɗiggani. Alluwal ma nan ɗon ƴettu janga mbawa. A hoolaki hoorema ƴewata ko camorɗo mo ɗakkoɗa sara makko o hollumagal ha jiitangal gandangal mbawa jangude ngal mbawa windude ngal. Aɗa yamana walluma noddu en e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp men o ngara caggide saggere ma. A saggani ko ɗum jiɗmi. Yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah ren ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e boowal Yaya Ly kawal Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama salam. Alluwal mon nan ɗon mbañirɗe jangon ɗigga. Wassalam.